kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV on calminama mone mun fof indi mum e yettode muɗum en garti gam homnude aadi mene moɗon ko roɓindo jayndeji joni koye majji paɗen jayndeji leydi men e oɗo subaka hande ngari koye fandowal muɗum manam kabaruji kewɗi ne tawte hen so tawi en tungnima e jayndeji ɗi ƴettirten walla puɗɗortoɗen ko jayde l'observateur nden jayde ari koye sunare memde kono leydi meɗen Sénégal tawi ko koninkoɓe tato yanɓe toon to leydi Mali e ɗe balɗe ɗe jawtuɗen ɓen ɗon koninkoɓe noon jaynenkoɓe garti e histoire uji mabɓe woni tarih mabɓe jurminiɗo no fewi tugnade e on ɗon tarih biyeteɗo Ousmane Diallo on ɗon de ko babiraɗo gaccuɗo sukaɓe ɗiɗo tawi hen goto ni ko suka mbo lebbi jeegom ko don yarata tagal muɗum noon jaynenkoɓe jeehi ha toon to wuuro mabɓe koliti wonde onon gorkajo de policier kawruɗo ladial toon to leydi Mali kala nde o ari ko wite ko nde heeɓi congé makko omo ni gollo golle ganduɗa ɗe ko golle kawniɗe hen golle ko wadde taximan to banggue ko wite ko moto Jakarta kono kadi omo gollo ni hay wonde mo ouvrier woni to banggue golle kuɓeje ɗe jaynenkoɓe noon joguiɗin ko guuri koye mawni ko gorko kollirɗo wonde on ɗon ko joguinoɗo miijo moƴƴo kono kadi joguiniɗo anniye mawɗo e ɓesgu muɗum woni ko jaynenkoɓe mbi goɗɗo kadi moɓe garti e on ɗon ɗiɗaɓo ko Pierre Tama Bouban wiyete onne kadi ɓe mbi ko wattindi ko manam ɗe jonto ɗiɗi jawtuɗi ko nden ni debbo makko woni joom suudu makko jibinno tawi noon suko yaranno koye jonto ɗiɗi on ɗon ɓe mbi ko wonta yi on ɗon ɓiɗɗo saabu kay on kanko babiraɗo o hawre ladial goɗɗo troisiéme o woni tataɓo wiyete ko egen mingu on non ko sergent chef tawi non on kadi boyani ko resi ko non jaynen ko be mbi hollirde wonde be do tato kala loribe ton to leydi Mali e on do e ngun jangu bombo artisanal ton to diwan bo mofti ene wayno tan ko histoire kawnido kono kadi dennindo be nganda tato woni konin ko be leydi men Sénégal hawrube ladial ton to leydi Mali jaynde li quotidien kanyum ari ko jillu Mohamed Sis do e leydi men Sénégal jillu fonnongo wodde hanki alarbo kono ngundon jillu laataaki ngillugo ko dirtinam sababu non jenen ko be mbi ko on don roi mo Maroc koko mabba dum je sababu non be nganda ko jogibe kongudi ton to galle royalo ko liti wonde ko médecin makko wimo woto ya jillu sabu gondon mabbo e on tuma non be ndiwti dum ha saha goddo jenen ko be ne pammine en e no sifaaji kala e hello joyi en den jande li quotidien jande lo manda kanyum ne koy on don fannu arti be mbi ko jillu makko do e Sénégal Mohamed Sis riwtama tawi sababu non jenen ko be mbi holko wirni tagal ngodo mabbo mo ganda ka woni royaume le roi Sharif nabi o woni on roi lamdo Sharif yankobe kono do min tawe hen be ganda ka men ngoni halbi e climat social woni gonko leydi meden to bangi dawrugol kono kadi e sifaji mudum kala ben don ko julnobe église ay leydi men Sénégal kany men eri nde jam artata e nder leydi meden Sénégal kono kadi yo ben acteur be joddo wona ko biete ko kalda manam kutro on don dialogue ngendijo jayde quotidien le quotidien kam ari koy din don janguli walla biyoje bonde fewde din galleji dini woni tariha leydi meden Sénégal be koliti wonde tan ko erango confrériji leydi men Sénégal be mbi ko caggal Touba tiwa won yof layen kanyum ne kadi yonnani den biyoje bonde de ganda de kala saha ina pare e der leydi meden Sénégal ina pare galleji dini di e on tuma non jayde enkobe ina janyi hen hello tati e der den jayde witende quotidien le quotidien
jainde l'évidence kanyum ari e on don cérémonie officielle tonto Yoff Layen be ngari e kongudi Antoine Félix Diom jagodo tambido gede kisal den ka leydi Sénégal jani ko bembi o wadi ton discours mo ganda ko mallol fewde Ousmane Sonko be mari ko namdal mbele on discours wona mallude Ousmane Sonko o woni e farude sabo haali ton gasta kono kadi o haali e rali résistance di on don leader Pastef o woni e wadde kala saha kono kadi e rali de erto sukabe kanko Antoine Diom non o deñi hakkillaji do wi wonde yo ben don ardibe galleji dine leydi Sénégal deñu hakkillaji laamu ngu accata hay saha goto neddo ne bonna ko yewti ko on don cohésion sociale et nationale jayde vox populi ari en gonka leydi meden to bangi politique ngendijo be ngari koy kongudi Ceerno Bokum mo ganda koliti wonde ni jopi me pedeli mudum mawlendi Macky Sall yo ganda kanyu woni Ousmane Sonko o wi ko leydi Sénégal wonanan do hay goto kono kay leydi ndi wonan do ko besngul di o wiide mo non so tawi goto e bedo hol manam jogima miijo holliti wonde ko so tawi koma pittali keddo koma yiyem ruf walla koma yimbe maaya nde be mbawa ha joni hebde ko be jiri ko dum non ko jumre monde wonan debi dum woni ko wi kanko ganda woni Ceerno Bokum ko ngon makko en jaaji e hello tati e den jayde vox populi jayde le grand panel kanyum ari koy nomination woni cubugol tonto conseil des ministres be mbadi ko natal Abdou Karim Sall mo gandu don maire mo ganda kanyum woni mbaw holita mon de Abdou Karim Sall ruttima tonto nokko bitire hono ARTP do wonno kini tolno hande manam do wayri kini tolno hande duubi nayi on don gorkaajo arti ton dum ko hanki dum laati e batu conseil des ministres woni batu jagorde leydi men Sénégal din ko godini jaaje hello nayi enen den jayinde witende le grand panel jayinde lo témoin den jayinde ari e on don coalition Yewwi Askan Wi be koliti wonde kon coalition lundido odo sa hande di neldi ko tolni e candidat ji joyi din sungoji le kono présidentiel paadi hollirde won tan ko dum opération worndomb wonande ben andube demgal jolfe ko non be bindiri hollirde wonde tan ko ben don coalition Yewwi Askan Wi so wondiri candidat ji mumen tawi ko tindade sumgoji paadi tawi fandare on din candidat ji certudi ene wayna tan ha joni on ko yidde pousde mawlidi ndi wala ni parti au pouvoir o yaade ko yewti deuxième tour e on don tuma be ndendina dole mabbe be bawlide pouvoir en place ko dum woni ko jani en ko bimbi din kongudi non ina jaaji be pamminen hol on don wor ndombo mo ganda ko kongol ngol ganda burno waadu hutrede koy der lambaji leydi meden Sénégal be pamnen dum hello tati e der den jayde le témoin jayde Stade Quotidien ko don guddirten hono kala subaka e der robine men jaydeji e nyalawma hande o tobbe kewden tawe hen be ngari et Europa League 16e de finale retour hande tonto Old Trafford théâtre de rêve tonto Manchester United on don kipu jaboto FC Barcelone be mitande ko dum suspense total e odo saha e goto anda holko woni jango din ekibaji sabu Manchester United ko équipe daride odo saha kono kadi Barça haala mum halaka e match batndi do hodirama dole din e sembeji din ekibaji sabu badduno ko 2-2 tonto kamtunaw goddum ko tawete hen ne wayno ko on Europa League Monaco e Ligue Bayern Leverkusen ko hande sangdi 16h45 janen ko be koliti wonde ko Krépin Diatta e gol koydol mudum to bangi on don Europa League kona dum ina tawe hen hono ko yuti e Ligue des Champions européenne Manchester City itti point goto tonto nokku Allemagne RB Leipzig ko hanki wonno un but partout kono kadi be ganda ko FC Porto fidum ko Inter de Milan Lukaku yaltini be on don piège mbo Porto kona dum janen ko be garti e CAN U20 Mozambique ndiga Sénégal tati hollirde won tan ko équipe nationale du Sénégal U20 Lion Saoudi ne wayno mbadi qualifié quart de finale tawi Porsani ene way non match patan lamijo fada ko 3e mo hakkunde on U20 baddo qualifié ha haljiti e on don équipe Égypte gondudo e cadele presque brado éliminé e onon compétition mudum jaren ko be mbi ko kadi Sénégal yiti leydi Égypte dum non ko do balde nayi musibe teddubi ko dum do woni ko uddi robino men jayde jeewodo subaka joni o paden koye gederendo gede rendo be hen bi feedi ver ngoden wadde kala caggal robine men jayndeji hande ngaraten ko rutude teddungal konu leydi meden Sénégal ha tengte ben don yanbi e ko biyat ko hono champ d'honneur be ganda kanyumen jano ko addoyde jam duumido e der ledele de caggal mudum kebi cadele soit koko mbara walla auto men koko yebbi min hono yeru tonto leydi Mali de do balde koni ko be tato leydi men Sénégal jeenobe mission maintien de la paix mbo ministre tonto leydi Mali do jabbi ko yuti ko on
ɗon bombo artisanal tawi waɗi ɗum toon ko ɓen waɗi boniyankoɓe toon to woɗɗani diwan mofti diwan hakkudeji leydi Mali e on tuma noon ɓen toto kawre ladial e o saaha gosɗe mabɓe nine pada e talata paaɗo o ɓen noon gañinoɓe hen joyo e o saaha nana ɗo e hôpital principal de Dakar e on tuma noon eɗen gandi leydi men Sénégal e kala saaha e policier ji mum e gendarmerie mum ene jaaha ko wiyete mission ngaji de maintien de la paix sa ƴeewi toon to leydi république démocratique du Congo kono kadi e toon to leydi witendi Soudan du Sud e toon to leydi witendi ha joni hono Centrafrique Liban kono kadi e toon to Mali e leyɗele kewɗe ganduɗa ɗe Sénégal ne waɗe hen sollicité kala e saaha ha toon to Yémen eɗen gandi koninkoɓe men nan toon kala nde jeehi noon kala e saaha ene teske baɗe baɗini en hayso tawi no wayra kono kam eɗen gandi ko koninkoɓe ganduɗa ɓe renɓe hurum drapeau leydi Sénégal ndeni hurum ko keblako to banggue formation ko ɓen ɗon goni ko keddoto kala e saaha e gueɗe baɗini e on tuma noon hande o eɗen duttaɓe teddugal kamɓe ɓen ɗon ɓe ganduɗa ko dadiɓe leydi men Sénégal ɓen hawruɓe ladial ɓe ko duwonadeɓe gañiɓe yo Allah hokku cellal kono artude seeɗa to banggue tarika e on ɗon mission ngaji ɗi Sénégal waɗata multiplié e nder windere nde so tawi a ƴeewi mbiɗa sikki to banggue tarik en 1991 e on ɗon fin woni gasirde guerre de Golfe ɗo koninkoɓe men gonno e artude ene paati ga e Dakar ko ɗon Saddam Hussein ene wayno limno on ɗon vol mbo jambareɓe Sénégal jolno eɗen ciftoto ngol jimol Baba Mal ene wayno jambareɓe keddimo toon to Arabie Saoudite hollirnode wonde ko mission ngaji maintien de la paix to banggue on ɗon ɓen koninkoɓe leydi men koko ɓooyi kono kadi ko teskateɓe kala e saaha baɗe mumen pattam lamiji so jeeyi ha jettima toon gartane konngudi mo ganduɗa kam woni Ban Ki-moon men ɗo wonde hoorejo walla kolaɗo kuuɓal fedde gotago windere nde wonto wi kono leydi Sénégal e ɓen ɗon yeehoɓe mission maintien de la paix ko yimɓe fattam lamiɓe so en tugniɓe konngudi makko o wi sa ƴeewi koninkoɓe hewɓe ummortoɓe leyɗele mumen en tawtoya on ɗon mission onusien keewi tumede ko gueɗe kewɗe woni gueɗe viol gueɗe guyka walla ni e gueɗe ganduɗa ɗe kañumen goni yande e rewɓe walla ni heptude gueɗe kewɗe tawi koye alay saago o wi kono ɓe Sénégal naɓe kañumen ko nehiɓe ko needi keewi hollude ɗum noon foof e wade noon inde mabɓe meeɗa artude ko yetti on ɗon fannu so tawi en tungnima e cimti ɗi ganduɗa ɗi ina garta kala e saaha e on ɗon violence mo ganduɗa ko koninkoɓe yahanoɓe mission maintien de la paix toon to Loni to Centrafrique en jiini hono ɗen gaɗe hono ɗen baɗe baɗe noon ko wayno koninkoɓe Tchad to Mali ko hono noon to toon to RDC ko hono noon Rwanda e toon to Liban ha toon to Iran ha toon ni to Soudan du Sud ɗe gueɗe kala en tesketno toon kono ɓe Sénégal ɓe Sénégal naɓe Allah ne dandi tugnade konngudi gonnoɗo kolaɗo kuuɓal nden fedde gotago windere hono Ban Ki-moon ɓiɗɗo leydi Chine hollirde wonde tan ko formation moƴƴi ɗo e nder leydi men Sénégal ko adi foof ko needi kono kadi hormade on ɗon drapeau eɗen mbiya ɓen ɗon hawruɓe ladial yo Allah yurmo yaafo yo Allah harno aljanna ɓeɓe ganduɗa ko gañiɓe ɓe aussi yo Allah hokku cellal woɓɓe wonɓe toon ɓe aussi yo Allah hokkuɓe ndenka haaɓe daara e hon ɗeɗo gueɗe baɗe ni ko ɗi konnguli guddirten e oɗo ñalawma hande reɓiɗe men jayndeji kono woto jejjite aadi o yettima ko janggo aljuma so Allahul hamdo jaaɓi anniversaire moɗon gadiɗo tawi ko Thiatcho Didier Thiatcho kañum tigui waɗata toon to Guédiawaye inchallahu rabbi demain sanga 20h mbiɗa sikki foti wonde ɗum noon ko invité ji surprise goni toon on kala nodda e kewal e peewal toon to Guédiawaye oɗon mbawi jokkodirde makko ne gasa numéro ɗi ma affiche ɗum noon on beltanama e mbadi kuuɓal aadi men reɓino jayreji ko janggo aljuma e oɗo waktu yo Allah hokki en ñallude dow jaam on jarama. ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerɗa ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma